Ar may, ar may. Ngil kam yoowi ngi kon. Jaaja, an min mi abbike ma, mi ronku. A ronku yoɗan ndiyam ma ma. O ton tun no min mi abbike ma. Min ibi hannde, ibi weeti hannde. Ibi weeti hannde, mi jindi haa mi ronki, ay ko mi marsini. Hannde ko paquet gooto ndiyam, hay mi waawaa ɗan yeeyde ɗan ko payi. Leer on boni ko puturo kadi jooni, han jooni taw. An kan jaaja, kala man moyndiɗaa ko ya mettina. Si goɗɗo yeeya o tigi wela e hunnduko. Sina ɗum a marsintaade, a wela e hunnduko ko ɗum si marsina. Sino a siwa marsingol ko. Ko ɗum min waɗi si Allah no wallude la. Mi marsin. Min miɗo anndi ɓaa ko ɗaɓɓere mi yalti, mi mettinanta e gooto. Ko e nder ɗum Allah okkorta lan ko soodana lan ndiyam am fof majjam. Min mo mi wota ko suudu Allah jolti mi ɓuri. Ko futuro ɓaɗi ni, han jooni taw mi waawaa lannugol ɗan non. Min hannde Bintu, wallahi billahi, hannde mi hooti. Mi yeeyitataa hannde kadi. Hannde kadi mi yeeyitataa. Si no faalaa, si mi yeeyi baaben wowla haa ronka. Ko mi ɗon wadde ko hakkilla. Ko ɗum ɗon mi watta. A faami? Ko min mi yeeyata, wota lanndo lanndo non hannde kadi. Jaaja, ɓaale hiɗa anndi. A ɓuttinanay lan ka ɓuttinantaa lan? Si no faalaa baaben tonka hannde. Min accu hakke mi haalana. Ɗaɓɓay ko mi yaa. Accu hakke jaaja mi haalanama. A faami? An tigi ɗa anndi ado en fuɗɗaade yeeyugol. Honno aduna men o woni? Hay ñaamugol en ñaamata. An tigi ɗa anndi ɗum noon ko bippuɗi ɗen yeeyugol ɗo Allah fuɗɗen changé ngo. Sa wii kadi en yeeyata. Ɗo si problème ala, an a waawi fotagol. Kono min ñande o ɗo min mi yalta mi yeeya. Min on si a gayni. A gayni. A gayni naafigiiru. Goɗɗo wowle tum ɗumanoɗa ko hunduko ma. Ane sa ƴetti bantuji a uni a mondiɗe. A gayni. A gayni. Awa min mi inni min mi yeeyata. Si tawi yiɗani baaben, si weeti bimbi ronda plateau wanga ko hoore ma. Yeeyata ko travaux jeeya yeeya. Min ko pinni ko mi yeeyata, mi yeeyata. Sa ñerni lan kadi si mi bantike ma. Ɗo baaben alaa ɗo goy. Ɗo baaben alaa ɗo ko waɗana ma sol. Day sa yenni lan ɗo an de. Ka woni yeeyde, ka ko mi woni yeeyde. Mi landike ma. Ko an woni yeeyde. A yaali ɓanndu an ɗum. Ibi mi fuɗɗi yeeygol, mi ɓawli, mi ɓawli kuro. Ay si mi yaltitande. An de ɗon si ko couleur. Awdi. Ay si mi yaltitande ko goreeɓe am ɓen, kono ɓe daarirta lan. Ɓe innam lan, yii baya ɓawli. Ay tawi ko moƴƴi wata wattagol. Mi mara, min mi yata hakkunde goreeɓe am ɓen, mi yaha mi fiɗe. Hannde o ñande yeeyi, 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 mi ronki. Jaaja yo. Mi ronki. Jaaja yo. Ko min ɗumannoto aske men, ɗum ɗo on plateau on mi joɗɗini mi. Jaaja yo. Acci hakke mi haalnama. Jaaja yo, ɗa faala ɓornagol conci moƴƴi ka. So yeeyi noon, soode conci moƴƴi ɓornoɗaa noon kadi a ñaamay ka ñaameteeji welɗi kadi. Kono ta wulu. Eh, ɓuttunana. A yeeyay ka? A yeeyay? Min mi gayni hannde on de. Gasi, mi yeeyay. C'est bon. Adi buuɗi maɗa, adi buuɗi maɗa. Jonnam. Na mi yeeyi. Jonnam buuɗi. Yaw yeeya. Rondo ya yeeya. Min ma ya feƴƴu ya yeeya. A yaata? Min ya rondo feƴƴa. Ani yaw. Yaw. A yaay ka yaata. Nangu koy. Allah waɗi ɓayna yiɗi yeeyi kon. A rondo ya yeeya. Min kadi si Allah jaɓi. Ɗum ɗo, no yaɗa yamine e baabe ko min yeeyi ɗiɗo fof. Ɓiɗɗo maɓɓe on ibi yaltine yiidaade. Yaw, sila faala yalla otooje ɗen hawru fima ko min mi annda ɗum. Ñaala nafa. Mbiyan soodi a ɓiɗɗo debbe ko mbiyan ñaawoyal. Bintu. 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 Allahu Akbar. Bintu. Hakkunde ma Allah, Bintu, miɗa waawi ɗaanaade ɗo accitira ni baafal ngal. Mi haalaniima si a foftitii, ya sottu waɗa saabiije ɗen ɗo, wata goɗɗo ko arnaaɗo ɗo. Mi ɗaani, mi ɗaani ɗo, mi wuppi, mi gayni golle ɗo fof. Ko ɗum mi ronkere nden, ko ɗum waɗi am mi ɗaani ɗo, ay mi annda. Yeeso ma on wonde wootere, jentola mofti yewta. Mi haalaniima si a arii ka an ko, Ko yeru wawɗa lan kon gollande. Parce que hiɗa anndi, min ko mi célibataire de simple. An tigiri hiɗa anndi. Golle, mi wawata looto suudu no ga, piiji bus no ga. Kono si a ari a inni a waɗa ɗum ɗon fof nde wootere. Hara so yewtike heen. Ɗum le fatigue moƴƴana goɗɗo. Si ronkere ɗuuɗi e ɓanndu goɗɗo, jonne mo pali, jonne mo muusuji, hara ka yiyaɗa woyɗa nawni. Yande si a ari ɗo ɓay wata ɗum si on soñi. Waɗu golle o, ko koy mi huccitaya. I, ko ɗaaniɗa ɗo jooni, goɗɗo ara ɗo jooni naata, ƴetta kala ko faala. Mi ara mi lanndoyo ma, ɓe wiya hondu, inna miɗo wujjin ma ka. Hara le mi wujjinaami. Hi? Hakkunde ma la nde hari, il est presque 18 heures et quelques. 18 heures? Iba mi accu ma ɗo, mi lan sikka a hootino. Ko ɓay mi yiima ɗo, mi maƴƴi taw. Kanko on mi walni ma ɗo haa o leerɗo. A nawnu ka ko honno? Owoye, an anndi nokkura conci ɗin kadi looti suudu mi ƴetti kadi fof. No anndi ƴoggol tan. Haalanima affaire ƴoggugol, mbiyan ɗa accir ni addugol ɗo. Parce que an tun a wata ɗettude ɗi piɗe ɗi 10 fois 10 fois. Owoye. Allah tan no ya felude ɗo. Mawɓe ma ɓe wiyan mi honno. Hi? Hiɗa anndi pellet le a suudu toon. Si a heli ɗo ɓeyna ko on to yawɗa haa heluɗa. Hi? Na fuyna. Na fuyna. Jooni mi defi ñiiri no ko ley taakal ka. Mi wota tun non ko a ɓaani. Ɓino gasa jooni baabi en kañum e jaaji en ko ɗaɓɓi. O yi. Non no ko ɓa mi ƴoogani on 10 bidon on, no anndi ɗi bidonji no teddi ama e ɗa ko ƴoogete toon kay no woɗɗi tawi mi ronki mi ari mi jooɗi ɗo seeɗa ni tun mi anndaali hay nde haa mi waali mi ɗaani ɗo. Ko ɗum ɗo waɗi. Jooni acce mi wota tun non ɓayno ni ɓe annda ñalla wulta baabi am piyo yam parce que no ni ɓe annda on to mi yehi hannde a yeeyugol mi yahaali nokku. Fus mi waɗaali hay ko suudu min mi tun mi ari ga. Jooni lan yaade tan. Nam. A dayra ka gayni wadde golle ɗen. Hi? Jooni ko waɗete accu yaha. Fi Allah mi tonkike ma mi jeeƴima si a ari ɗo. Gollu haa e 10 heures. Nden ko wawɗa wadde kon si on nden ɗo yoni il faut aller chez soi. A faami? Parce que wonugol ko haada niɓɓita mi yiɗa. Parce que il est 18 heures comme ça. A faami? Yande, ko ɗum ɗon mi mari ko jeeƴa ɗo. Vraiment la vérité mi ma kanum nan. Ok. O yuro noɓe. Anndi min kam mi yiɗama créer des problèmes. Bien sûr. A faami? Si yimɓe ɓe yii yiɗa niɓɓa ɗo yiɗa hoota, ko ɗum jama o wiyata. Non. Eh? Non. Ɓay yiɗa anndi jama on koko ñaami ronka, ronka. Na ko ɓe wowla. Na ko ɓe wowla. Bien sûr. Faami manda ɓe si tawi no ketto. Ye, subhanallah. Ye, ko na wonno. Seleɗe. En janngo sele go, janngo kadi dawargol na. Wona problème non, en janngo hay si a araani. Yo, déjà mi eggitino to ɓe. Kode mon ɗen ko ley ɗen, ko wino ɗon ko mi lootan o. Mi eggitino mi lootan. Jooni janngo si fokti yeego mi rewa e gammeere mi ƴettane mi loota. Mi wannan kala ko faaɗon mbimbi ɗon, mi yaha no mbiya mi yeeya na. Jooni ɗum ɗon fof wona problème ɗum. Jooni anndi ko waɗete. Allah waɗi yiɗa ronki. Jooni footo, ha janngo hay si a araani. Mi aray kam. On few natta mi aray kam. Ko mi aray. Mi aray sembo de. Nan. Awa, nan. Oh. Merci beaucoup. Awa. Awa, nani. Oh. À bientôt. Ɗum ɗo ndaara, wakkili aduna moƴƴa. Ko ɗum ɗo mbuɗi sonnaajo yurmeteeɗo. Weelo wonani ɗimmo ngo, a wi'ay ko jama o woni mettinde e ɓernde jama o. Annda ko ni, a ni ni aduna o wayri. Ari ɗo, ar ɗo, ar ɗo. Parce que naa mo mi anndi on ni. Min naa ɓiɗɗo an on ni. Ko to wonɗa yaade? No ɓornorɗa ɗo ni ko ijjatu gore ma fokkituɗa sa wowli ɗum mi fellete banto maaya ɗo jooni. Bila honde tuma fuɗɗiɗa ɓornorde ni kadi. Penta toni mum boɗe, ɓorno ko raɓɓiɗi, immo cowto yalta e aduna Allah o. Ko ni mi ne'irma. A tawri siga ɗi piiji ɗo ko ɓeynguure men, a yii goɗɗo no waɗa ɗum ton. Ko a, ko ene, ene, ene. Ko ni fukki e hoore ma nde? Hoore ma nden jiiɓi beppe. A feeti. Ɓiɗɗo julɗo no ɓornora ni. Ɓiɗɗo julɗo no weeɓita tere mum ni yalta. Si a feƴƴii ɗo, ɗa anndi ko jelo ndaaray ma. O baabe. Ko ɗum ɗo mi ne'irma. O baabe. Na ɗum ɗo mi yewtayno bila lawo. Na sabu ɗum fof tan wukkoy ɗi piiji mi inni yo ƴettu pileeti wa yalto yeeyo. Hiɗa waawi uddutude sombere ma nde wi'a no wattorɗa ɗo ni koko ijjatu fokkituɗa. Baabe, ngakku ne ala ko ton mi fokkiti. Si a wi'i, si a yewtaaki lan ko on to wonɗa, mi tappay hunduko ma kon hannde haa ko wojja ɓuri koko wojjinɗa ɗo ko. Mi luuboto ma haa ɗe ñiiƴe ma fof saafa. Baabe, ngakku ne ala ko ijjatu mi fokkiti. Yo a watti njaataade ne? Yee, o. Astagfirullah, mi watta ɗum. Si a wi'i a watta ɗum. Jaka, ko ya suuɗo mi ɗon ɓaaɗo, hay mo warino ma no anndi en fottataano ɗo, hiɗa hooli en fottataano ɗo. Parce que mi sikkaano kadi an mo mi acci on ko suudu. En fottayno o leer ɗo hiɗa wattori ni, hannde go'o yi'i gorma ni. Kono hannde si en seedi, hannde si en seedi, hay dikkuru ma on a sifantaako ɗum ɗo. A fuɗɗike ko a woowa, ɓaa non a watti njaataade. Mi naway e ma haajo. He, tawan ɗo, tawan ɗo, tawan, tawan ɗo. Ko honɗum? Eno. A dayno ya. Ami heɓi ko ngaɗmi. A dari. A dari. Ko nde tuma o fuɗɗi ɓornoraade mi yeeɓita tere mum. Anndi o watti njaataade. Yaaɓa o ha. Ene, addano en kumpa wonda wonen ka ley ɗo, ɗiɗo ɓay ɗi juuɗe no wuli. Ok, awa habde. Yo addana en. Dare ɗon de ton ya. Allah. Ko noon kadi jokke haa ɗum. Parce que a ɓayri tan. Waɗen jum, waɗen jum. Onon kadi. Onon no mo accidi on e hoore mon ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baddere ga an bosorana on koyngal ha. No, jooɗo. Mi yiɗima yo Allah. Ko woɓɓe ari ɗo hanki. Min yewti fii ma. Ko jam non wonaa tana. A faami? Ɓe wiila wo enen ɗiɗo ko honno wawdude. Min ni ɓe, a, min ni ko ley ɗo wonɗa. Ɓen ni, a, ɓay ɓe ari, ɓe yiyete ɗo hiɗa waɗana lan piiji ɗi fof ɗo, a ubbanay lan, a joganay lan ndiyam, a waɗanay lan kala ko mi faalaa ɗo. Ɓe lanndi lan wo hiɗa mari needi. Ɗum na koy non. Ɓe wi'i mi, si tawi a accay ɓe jomba ma dewgal sunna e farilla. Kamɓe kadi non, hiɓe boygiɗi wa am. Ɓe ɓuri lan haa boygudude, parce que kamɓe junngo wooto, ko taƴo junngojo, koyngal gootal ngal ɗon alaa kadi. Ay, ça fait ko ɗum ɗo e koyngal gootal ɓe. Min ni non, ella waɗaali. Ɓay a aray ɗo en yiitide, min yo mi lanndo ma avis ma o mi annda. Ah, min ɗum na fuyno. Kono tun, si tawi onon ɗon anndi ɓe ko aden ɓe moƴƴuɓe, min ɗum na fusno. Bon, kadi na min kadi fewjanta hoore mawɓe am ɓen no ko suudu. Fii ɓay ko boygeeɓe ma ɗum ɓe alaa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min na ɗum jokki. Min ko Allah subhanahu wa taala mo jokki. Oyi. Watti e ɗum kadi. Mi alaa huunde. Hiɓe tampi, parce que min kadi mi innay miɗo hetti ɓuri ɓee ɗo. A faami? Kamɓe kadi ɓe inni wo ko fii maa ɓe faalaa dewgal sunna e farilla. A faami? An ko honno wi'irɗaa ɗum ɗo? Huunde non. Naa huunde. Ko min, ko mi haalani on. Ko Allahu on pet waawi lan suɓanaagol moodi am. Ko Allah subhanahu wa taala moodi. Fii ɓaa ko boygeeɓe maa junngo no taƴi ɗum ɗo alaa ɗum ɗo waɗiri ni, wattiri ni. Min ɗum wonaa fus non. Ko woni tun kadi si tawi ɓe faalaa lan ɓe yiɗi lan. Hatta eno mawɓe am ɓen, hiɗon anndi ko amen ka. Ɓe expliquani no honto mi woɗi. En ton jaaja, en ton baabin an kadi. Biro amen feƴƴini. Kono en ton baabin amen, o, ɓe yahay ton ɓe naɓe goro, ɓe toro lan ɓe jomba lan. Min ɗum na huunde. Nani? Anndi goɗɗo salli ko nela ko yo noddin ka. Min kadi ko ɗum ɗon mi waɗi. Si ɓe ari kadi e mi wowlanay ɓe kadi. Ka. Nani? Mi wi'i noon si tawi ko min lanndi ma fii dewgal. Onon, onon jalnay lan, onon, onon hakkunde ŋela, onon sukkilan campugol ka. Onon sukkilan campugol gol gasi. Tawi noon ko min faala ma dewgal sunna e farilla. An ko honɗum wi'uɗa e ɗum? Ah, koto, onon kadi miɗo anndi de ɗum. Si ko onon kadi, haray na fus non kono. Lande onon kon koto am. O wolanta lan ɗum. Habbela mi an fitta non suudu, ha ñaade mi muujo ton. Andi ande kay kono tuumi ta. Habbela mi an. Mi faamaali ko wi'uɗa lan ko wi'uɗa hawri yara ko. Si ko onon kadi haray ɗum na ella non tigi kono. Landi kon koto am. O wolanta lan ɗum. Ka ɗo jettiri lan wa nene gooto mon. Baaba gooto kadi ka. Wi'uɗa ko mi koto ma. Kono kotiraawo ma kadi mo waaw ma jombude ka. E habbela. Si tawi na nene gooto. E ko tun yewte. Habbela mi an mi fitta non suudu mi wota niɓɓi. Si ɓe ari ɗoyteɓe an ko amen. Walla waɗi ɗo gandi ko onon, onon sukkilan honno manna ko pro kadi. Awa. Addanoraa lan ɗon mbiya yarteeɗa non. A noddii lan, miɗo faalaa wi'ude. Min ni mawta hersan ka. Wowlan ko faalaa la wowlande ko. Ta hersan. Haa jooni an a hersay lan. A oye. Ah, wowna, wettini. Tanti. Mi yinni. An faalaa accutugol yeeyugol. Ɓay ni ni marché alaa. Si min yalti bimbi, min arti kiikiiɗe. Tuma goo ko 10 000, 15 000 marché. Jooni ɗum ɗon non alaa min ɗumannaade seeɗa. Min yoɓay kadi joggu suudu, ɗum ɗon fof ko waawataa yaadude. Naangen kadi no wuli kadi fewndo, moƴƴa non. On yii ɓanndu an no waya no ni, geeni ɓawlutude. E nawnude kadi moƴƴa non. Jooni ko mi faala. Ko yo wallitolan ko golle mon to, ko golloton ɗon. Ɗaɓɓanon lan min kadi ɗon golle mi golla. Eey. Tandi ko golle woni ɓe gollude. Tandi problème on ko honto? A janngaama. A jannga. Si ɗa janngunoo kan, ɗum na ellan. Mi wallete no heɓa golle. Sey sinaa ka mi wonno gollude ɗon. Kono mi wallete no heɓa golle few, golle moƴƴuɗe. Kono mi nanno ɓe wowla ɗum ɓe na ɓe ɗaɓɓude ni ko fitta ton ni, loota, ko toilette ji ɗin ni, mi nanno ɓe haala. Donc, si mi yehi ton janngo, mi lannditoto ɓe si tawi ɓe ƴettaali goɗɗo. Si Allah jaɓi, ɓe wallete golla ɗon nan. Tawi sa aanaali, hay si naa ɗon, mi wallete heɓa golle ko golla nan. Ko ndaarata son heɓa ko feƴƴiniron hara ɓe yoɓete seeɗa. Nan, si Allah jaɓi. On ndefi? Mi accu miñan ngal ngal no saggini ɗon. Bantal. Mi haalaniima, mi inniima si on alaa ko tefon, yaa wowlana. Ɗum na ella non. No tanti ñande o ñande, ɗon kati onon kadi. Min kadi tuma goo mi hersa. Wonno mi innuma. Mi ƴettiraama comme neene gooto an. Si ko jaaja ma neene gooto ni, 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 ni haalantaano ma. Mi haalana. Awa ƴettiran comme neene gooto ma, ta hersan, ta hulan haalangol fus. Nani? Son defaali noddan téléphone wonna. Problème a jooni mahin ka boutique on ɗam ndaara ɓe jonna ma ɗon saaku maaro naɓanora on ɗon ɗuman. Tanti, honɗum? Mahin ka boutique on ɗa ɓe jonna ma ɗon saaku maaro. Ƴettana ma ɗon moto yaa ɗon ka suudu. Nani? Jonnora ma ɗon mbuuɗi seeɗa e kolkoto. Immo. Saaku maaro. Eh, bay, ari feƴƴara men. E tanti albarka. Tanti albarka, on jaaraama buy, Allah ɓeydi tangon ko golle mon. Amin.